Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e moɗon. Ene wayno en mbaɗi refto ngo, on mbaɗi refto jeeɗiɗi, refto adiŋo ngo. On jangi hen alif ba jorɗo e ta jorɗo e sun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo. ɗen jeeɗiɗi deftama ɓenni. Rewi hen ko del, zadel, ara, zayyin, ɗon ɓenni. Ngaran ɗon sinara, shintoyɗo piccuɗo, saroyɗo piccuɗo, ɗon timmi. Ngaran ɗon daredu piccuɗo, ɗa koyngal, kañum e ra koyngal, ayna baaliɗo piccuɗo, gayna baaliɗo piccuɗo, e fa jorɗo e gafara, ɗon gasi. Ngaran ɗon keef, laamara, mimarak, nunarak, ha mawɗo, wow, yanara. Ɗe karfeje nogas e jeetati kanƴe ballanma dendagal ko jiɗɗa windude, kanƴe ngarat ɗe dusma e bindol ma. Ndeke noon sa jangganiɗe ha mbawɗade, a yawiɗe, aɗa wiya ɗum ɗo kay janggama janguitama, andu ko an woni famani ko yehete ko. Jangde ko ma jangue janguite, ay sa nokki longere wotere ƴakku ha ɗigga moɗa, kadi gaddoya wonde hono mayre tan woni ɗon. A huufi bolma woni hin ko ñamde, ñamde wonde e bolde ko ñamde wotere woni ɗon. Kono a nokku longere mbaɗɗa e hunuko, ƴakkuɗa ha ɗiggi, moɗɗa nde ɗon ummo, a ummaki. Kadi nokkoyɗa wonde, ay ko wonde gadduɗa wonde, nde kam fandi. Anne sa jangi a allifo, a ɗiggi, a moɗi ɗiggi. ƴettuɗa ba kadi longere wonde, ba ko longere wonde, nanduɗa e hunuko, ƴakkuɗa ha ɗiggi, wo janguɗa ha ɗiggi, moɗɗa. Nden ne ɓenni ko noon tan karfe ɗe mbayi. Nokka longere, ƴakka, ɗigga, ƴetta harfere, janga, ɗigga. Aɗa janga ɗe gotal gotal, mbasa heñade heppude kala no ɗiggiri, noon jangde ma yawirta. Sawi noon a jangata kadi mbiya ko ma mbawa, nannaki famnaki. Kala jiɗɗo wawde ko ma janga, ko janga tan mbawa. A jangani a wawata, hay batte ala to ala kam. A are ngesa ma, a remani, mbiya yoɓa laaɓ, o laaɓata. A addi awdi ma, a awani, mbiya yo fuɗ, fuɗata. Ngesa ma feewi, heddi ko soñede, a soñani, a heɓata gawri. A heɓi gawri, a soñi, a lappani, no wayata. Anne jangde jangata nde hoto yawnde, dendagal ko jangete ko koye karfeje he soomi. Karfe jangataɗe koye majje kala ko jangata soomi. Joni noon sa somana min kala ko soomino, a somti ɗum, a jangi, a wawi, andu kala ko jiɗɗa windoyde ka bindowo. Way kono wasalde ni e nder soble, kañum way ko wutteji wutteji, gitta ene yalta, ala itta ha natta wodde. Suppome ko noon way, gitta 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 hatta wodde. Kono noon ko wiyete makkari ko kaaba, wutteji ɗi gitta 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 ha laaɓa, on saaha jiiya ko wiyete gabbe ko.
ay ɗen gabbe de a abboto ɗe a hono mbaɗi waɗi ko gori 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 anne harfeje ɗe waɗi ko gori gori kalen harfeere no wiyete ganda ɗum ɗo woni makka ganda ɗum ɗo woni gerte ganda ɗum ɗo woni naggam an ndemowo o anne an jangowo o ganda ko ɗum woni alif ganda ko ɗum woni ba ganda ko ɗum woni naggam anne an defowo o saɗa defa ɗum ɗo woni naggam ɗum woni naggam defa defuma ɓenda kala ko jiiɗa ko juɓɓudi waɗana an guppowo kadi ko noon kala ko jiiɗa e aduna ko juɓɓudi reeli ɗum anne saɗa jangine janginomo ala ko wi sona paama so yinomo lelkino omo watta omo watta ko yidde yon paam wona tan yidde artirde ko ɓennuno ronke yo ɓenne ala so yimɓe ene jaada e laawol oɗo no caggal suwa ardata o te koye men o jeeya no mbatten wadde en jaadat seesa seesa mbawen yettodade ɗum woni jangde nde mbatten ɗo nde sabu en joddaki ɗo gotel mi wawata andude bawɗo emi wawa taw joni noon so tawino mi wi mbeɗa heeño kalde pinmi mi adda windata mi jokka tan tarne yaaha alay sago kadi en jahat seeɗa kadi darto seeɗa eɗen kadi gabbito caggal eɗen ƴewto ko janggano ko demo waɗata ni o rema hawa gayna kadi o arta kadi o remto o rema hawa gayna kadi o arta kadi o remto kadi fuɗa kadi o arta kadi o remto ɗum noon wadde jangde nde ko noon tan wayi aɗa jangina mo janginta o a yiyanimo an jangowo a yiyani janginowo koye weeyo gonɗon nafata noon onon wonɓe e nder weeyo ɓe on cabbodirat hanji on janginowo ara kala ko addi o addiri ko ha jange kala ko addi o addiri ko ha faame nden noon an jangowo eto artirde haqqille ma o ɓadinamo mbasa woɗɗindemo kadi an jangowo alay sago jogoɗa waktuyel ngel ganduɗa ngel ɗo so yonti ko jangde ngel wiyete mi jooɗo huccita e ko janginanom ko mi janga ɗum mi wawa ɗum sabu janginowo o acci ko haaju makko e himme makko o arema sabu yidde tan ya waw o acca haaju makko o waɗa fodde makko o adda e ma ƴetta beddoɗa ɗum wadde a bonni gandal gandal fijirtaki gandal teddinte teddinma gandal hormete hormoma sa hoyni gandal gandal hoynuma sa teddini gandal ngal teddinma ɗum noon jimi son bindanama karfeje ɗe teddineɗe kormoɗeɗe bindeɗe jangeɗe addira ko ha jange wadde jange addira ko ha winde wadde binde oɗon janga oɗon binda koye jangde e bindol yaadata no wayno ñamde e yardu jaadata anne ko bindol e jangde jaadi so jangde yonti jangu so binde yonti windu ɗo komi jangowo hami anda mi jangi mi gayni on saaha noon mi ara mi wanjito somi gayni ko mbañitimi ko kadi mi jangito ɗum to komi janganno e audio e vidéo he mbeɗa ƴeewa ha teskimi on saaha no mbeɗa ekkito ko jiinomi ko no jirnomi ɗum mi windiran noon so tawi kadi mi saggi vidéo ɗe ɓalli kam kadi mi ɓamtamo kadi mi heɗomo ɗum saabi waɗe vidéo moftoyo to YouTube to so tawi majjirima jaaha ƴettotoya ɗum garta sara ma mbawa ɗum jangitade ɗum saabi no waɗa WhatsApp bange oɗo WhatsApp jangoni hen pular ɓolo oɗo WhatsApp jangoni hen kañum ko wiyete alkule qur'ana arab limto hejju
joni noon so waɗama to YouTube to ene wawi an jiɗɗo janngude o ronko rewodirde e ma. ɗum saabi waɗa noon wasabuji ɗiɗi, o e herro janguinde Pulaar tan, o e herro janguinde alkuɗe Arab tan. on saaha so jangguinama gaynama waɗe vidéo yel daɓɓel lombe toon, adde alluwal ngal sara maɗa, janga vidéo ha mbawa, ƴetta alluwel ngel mbañiroɗa jangga ngel. on saaha sa ñalliri noon, on ñalawma wona a dañi hunde, kadi janggo waya noon, ɓawo janggo waya noon, yontere wotere nde yontata timma tawa Allah wallima a yiiti hen karfeje kewɗe. hankkadi watta ko winda fof mbiya mi jangguini ngel ɗo, mi jangguini ngel ɗo, annene jenta e wiyoɓe mi wawi ngel ɗo. on saaha so ɓooyi gonta ande janguinowo, aɗen gonɗa ko jangowo, so yi ha ɓooyi gontoya janguinowo. on saaha janggani a janginta, ko ma janga mbawa gonta janguinowo. on saaha ko jangunoɗa ko ene janguirnoɗa ni, saɗa janguinoya goɗɗo janguirinama noon wawiri noon fawiri noon. saabu janguinowo o ko saaha tan o jogui, saaha makko ne gasa o yaha lawol makko. heddi noon ko ɗum saabi oɗon jiiya kala ko janguina ene moftoyo to YouTube to, beele janggo e jaam son jiyanimi heddo e weeyo kala garta tawaɗon janga naftoro rewra ɗum Allah. tawa kala garɗo jiɗɗo jangude o heɓani janguinowo ɗum o wono toon saaha saaha ko oɗon jiiya ɗum toon, oɗon janga ɗum toon, wiya ha goto oɗo ɗo wonno e wonde meɗen e janguinanno Pulaar o e akkuɗe Arab ɗe, ko ni o wiyete, ko ni o wiyete. hay on to ndeysan ha goram ɗo wonno ndeysan hankkadi ndesara minne mi jeeye e wiyeteɓe ndeysan ɓe. kono sa waɗan hay batte, a wi tan ka janguinowo, accani jangde e weeyo, accani jangde e deftere, wadde min bindani, wadde min gara min binda ɗum e nder goɗɗo weeyo, min kolla on no famorto. son gari tawan ɗon janggo e jaam ɓesguji men aroji ɗi wasata joni ko heɓe kucciti, wasata Allah wallaɓe ɓe janggo hen mbawo hen. on noon wonɓe ɗo ɓe taw eɗen guurta taw haade men yaade eɗen jiiɗi jangude, wadde garen janggen kala ko winda, ƴetten mbañirten ɗum, eɗen janga ɗum, Allah walla en e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo, mbawen windude, mbawen jangude. ɗum tan jiiɗa mi wona goɗɗum. ɗum saabi oɗon jiiya ene yaaha ene arta, ene yaaha ene arta, nden sen janguino en beddoto. joni noon ƴewɗen ko weddete ko ala gartam, ko ɗum saabi joni heblo kala waɗago nawete ko YouTube to, moftoyo toon. janggo e jaam a majjirama ma andude Dental Dina TV, ko toon ponmi yaade, kala ko majjirimi ko toon wonanimi, wadde mi artoya ko majjirimi ko mi janguito ɗum ɓe ɗiggude, walla rokkama duɗal yomi janguin, mi ala ko janguidimi duɗal ngal, mi yaha to mi wujje seeɗa gandal, ɓe hujje seeɗa ɓe wujja ha ɓooya, mi wawa guykam ka mi yaha mi janguinoya. ɗum woni jangde. jangde ala fañoyagal, jangde ala fañoyagal, ndema ala fañoyagal, mahdi ala fañoyagal, gueɗe kewɗe gollorɗe ala fañoyagal, oto ala fañoyagal, gueɗe kewɗe ene aduna ala fañoyagal. a jangat tan mbawa, a janggani a wawata. ɗum noon jangon mbawon jinmi, jangon mbawon jinmi. ƴette kuɗi mon e karneji mon, so jii ko winda jawno ɗon, mbañino ɗon e karneji mum, oɗon janga oɗon mbawa. janggo e jaam son mbawi wona min jeeyi, son gandi wona min jeeyi, gandal mi jeeya, heddi mbiɗa wawi janguinde on, fodde ko mbawmi hen ko, fodde ko mbawmi hen ko, yetto on e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo, waɗe codol mawɗo mo ganduɗa o muddiɗɗo, mbaɗo no amni cukalel muddidguel, mbaɗo no amni waɗane feere, hayso muddiɗɗo wasata hocce hen foti foof. ɗum ne waɗi sababu waɗa oɗo WhatsApp ene janguine hen e sifa no mbaɗiranmi ni, aɗa timto hen, aɗa yiiya vidéo o, so gasi noon
ƴeewa tabloyel beddinama ngel, kuccita e maggel, aɗa wañito ɗiɗon bindi, aɗa windito ɗum. So gasi ñifa portable ma, gatta e kaye ma, janga, mbawa. A saggi kuɓɓa portable ma, jaha ƴeewoya vidéo omo janguinma, aɗa daramo elle oɗon joddi. So gayni kadi ñifa kadi fa e karne ma, aɗa janga ha ganda ɗo mi ɗiggini, jaa haaju ma. An jango noon ƴeew ɗeriyel ma, to subaka law janga, to kikiɗe janga, to jamma janga. ƴewta waktuyel ma ngel keruɗoɗa, tonɓa mbiya guelloji waktuyel komi jango e maggel, mi janga hen. ɗum ɗon jinmi haalande on ñalawma hande o. Oɗon jarlo, oɗon jaafo, o gacci hakke ko musidɗo moon kiiɗo saabi Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wassalam.